بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. الفصل الرابع. نعم. في ذكر قصة الفيل وما يتعلق بها. نعم. قالوا دمل. نعم. حالات قصة. نعم. نيوة. نعم. قصة نيوة. نعم. يكو يوتي هين. نعم. gorko ni wiye abraha. نعم. kanko wonno joom ñiwba. نعم. joni haɗam nadde haala ka. نعم. mi haalal mon hol gonɗe abraha. نعم. holno ardi. نعم. e yaman teke ko Ethiopie. نعم. aɗa andi nokku biyeteɗo yaman o. نعم. kañum e Arabie Saoudite kañumen mbaddi frontiére. نعم. ko royaume wonno ɗon. roi battindiɗo o. نعم. wiide ko Zunawas. نعم. kanko nden o yontama. نعم. o yamri leydi ndi yimɓe ɓe fof yo gontu yahudiyankoɓe. نعم. kala maɓɓe gonnoɗo e diine goɗɗo yo accu on diine yante diine mbo woni o. نعم. o suɓiniɓe ɗon gueɗe ɗiɗi. نعم. on gontat yahudiyankoɓe walla cuɓɗon warede. نعم. yimɓe mbi warede ɓuran ɗumen. نعم. o wari hen ma won ujunnaji nawgas neɗɗo. نعم. sababude salade diine makko o. نعم. joni noon e yimɓe mbo warannoɓe hen goto suuɗi ɓocciti waɗi puccu mum dogi yehiti Kaysar Rum. نعم. on ko nasraniyanke. نعم. neno yettimi e Rum. نعم. Kaysar o wi Kaysar minen de leydi amen boni saabu gonɗo o toon نعم. woni koye fortude amen yomin gontu yahudiyankoɓe te minen komin catholique en. نعم. joni garmi ɗo ko ya rokkam ballal min jaa min kaɓe makko. نعم. o wiɓe kono noon on ɗo koɗɗon to eɗo gonmi ɗo ene woɗɗidiri. joni mami windan lettre. نعم. jaaha Ethiopie. نعم. gonɗo o toon ko enen ndendi diini. نعم. mi ɗaɓɓe makko ballal yo walle ko jahata ko. o windinima lettre. نعم. o tottima. gorko janoɗo toon wiite ko Daws. نعم. nden yeehi yetti Ethiopie. نعم. o yii roi gonɗo ɗon. نعم. o haalani ɗum haala ka. o totti ɗum lettre o. نعم. on wallitimo tottimo 90 sab'ina alfan min al habasa. نعم. 90 ujunere militaire. نعم. waddi hen commandant goto. نعم. on wiite ko Arya. commandant o wiite ko Arya. نعم. wimo jaade e nder ko totta ko. نعم. Abraha ko hen jeeyano. militaire en waɗa ɓe nder نعم. ko hen Abraha jeeyano. نعم. eɓe jeehi nden ɓe tacci maayo ngo. نعم. eɓe payi Yaman. نعم. eɓe kawre Zunawas. نعم. oye portannoɗeɓe wonde ɓe naati diine mum. نعم. on hebli toon yimɓe mum hawre mabɓe. نعم. guerre yene hakkude mabɓe. eɓe poori Zunawas. نعم. kanko mo Ethiopie naaɓe nelno o ƴetti jappere nde. نعم. o lomti o wayno gouverneur ni. نعم. e nder Yaman wonɗon 2 ans duuɓi ɗiɗi. o monde militaire ɓe mo laami leydi ndi. militaire mbo addunoɓe نعم. hen Abraha jeeyano. Abraha noon نعم. révolti. نعم. won wadde coup d'état ji ɗe mbaɗat ɗi. نعم. révolti wini heɓta laamu. نعم. yimɓeɓe pecci. نعم. ɓe jante Abraha. نعم. ɓe jante Arya. heddi ko yimɓe Ethiopie naaɓe arnoɓe 90 ujunere e ko yante mabɓe. نعم. eɓen jogori habde. نعم. Abraha wimo ɗum de jarani enen ken en ɗam enen poɗidir laamu. accu min e ma tan kaɓen kala men poɗɗo ƴetta jappere nde. نعم. eɓe nandiri hen. نعم. eɓe kaɓi Abraha foolimo. نعم. Abraha foolimo warimo haala kana juuti mawa haldude ɗum fof. kono noon o warimo نعم. o ƴetti jappere nde. نعم. kanko Abraha nden o ƴetti jappere nde نعم. o yiɗi welnade mawɗo mabɓe nelnoɗeɓe o to Ethiopie. o mahi ɗon nokkuni wiye Sana'a kañum woni capital Yaman. o mahi ɗon église mo ganduɗa hono mum ala e dow leydi. نعم. aɗa andi Yemen ko hen Balqis wonno joom suudu Souleymane o. huɓere nde Souleymane mahannomo wonno ko jinneji e seyɗineji kañumen gaddanno kaaƴe dimi ɗe e karoje ɗe e fof. eɓe jeeyi toon eɓe ɗakkiti ɗen kaake fof mbaɗi ɗum e église o. église o ne yooɗi ne wayi. نعم.
o yi woni fandare makko noon o nele mawɗo Éthiopie mawɗo o wi ɗum mi mani mamadou o église hono mum ala e dow leydi kono noon arabeɓe wiyoɓe ɓene jaaha makka hajjoyde jiɗmi ke mbasa hajjoyde makka ɓe gara hajjuɗo e nder nduɗo suudu ay anni makko de on wiyete keyma a tinnima nden nelal ngal yettima toon arabeɓe wonɓe makka ɓe waaji goto min bani kinana bun Khuzayma bun Mudrika o nani ɗum o ɗanni ɗan ngal o ari gay ndiga leydi o naati e huɓere nde o seppini hen o acci ɗon goɗɗum o yehi ɗon ladde ha ɓeyɗo lerde nden o yehi ɗon ladde halaka saktima e dow leydi ndi o wi onon Abraha wi onon holemon mbaɗ ni ɓe mbi ay leydi suudu mbiɗa ndu aɗa felli toon yimɓeɓe ko ɓen garata mbaɗ ni o wi mi felliti noon heleyde suudu ɗo woni ɗum addi histoire o yo felliti yaade makka suudu kaaba ndu o moññandu ha ɓeyde leer a faami ɗum noon hankkadi en gandi Abraha ne ardi naatan e golle ɗe hankkadi o wi ya wayla njala bone ya wayla ne heewi fira woni hen mbiyata ko waadum minen naari calngol e jeygol jahannama njala bone Abraha dallat majji makidatuhu feere makko ida tuma ma yasuuɓo o soggi fo yuulan ñiibi gasidal harami on woni paaliɗo suudu nokko kormanafteɗo ɗoni makka e hoore mum wo fi alam tara simore ne wiya alam tara kayfa ma yi toon ma yasfiki ne sellina sudura ɓerɗe limanna ɓeen ara ina fali lahu wonan ɗum adama on ɗonko fi ilmi e yidde andude haalihim alhaali maɓɓe habaru Abraha sa yi ɗum andude janngo e alam tara kayfa ala rabbuka ya sahabil fiiɗi ɗo simon de ko ɗum addi ɗum woni alhaji malik wi an ɗon ɗuɗo jiɗɗo andude ashabul fiili janngo e alam tara kayfa joni noon o ƴetti konuli makko omo jogui ñiiwa ba nandani ñiiwa hay goto ko way kono huɓere ni ñiiwa ba ko mawɓo o ƴetti ñiiɓe safal ɓe ganda ñiiɓe gandi ko gueloɗi gandi ko pucci kanko soggi ñiiɓe o wone yaɗo mbi rewi suudu kaaba o yaade arme makko e laawol ngol arabeɓe ɓe woni hen paali kaɓe makko hen goto wiite du nafar keddiɗo wiite ko nafil ɓeɗo fof o jaggu ɗumen tan o haɓɓi ha tiiɗi o tongiri ɗumen o joɗɗini ɓen ñaagui oto war ɗumen saabu ma nafma o wone yaade hawo faandi makka nden o faandi makka o ƴetti neɗɗo goto nel ɗum nder makka o wi ƴeyanam jawdi gondi ndi taarino makka fof gaddanami ɗum on yehi soggi gueloɗi beye baali e nayyi soggi addinimba ndeki noon ko soggi ko Abdou Moutalib kaake mum nen hen Abdou Moutalib kañum jibina Abdoulaye jibina annabi sallallahu alayhi wa sallam wadde chef de village on waktu ko Abdou Moutalib gueloɗi mum keɓama o wi wa Abdou Moutalib laaɓahu hawre makko sa ilahu en namnomo jimalahu gueloɗi makko wawa wona kanko Abdou Moutalib fi nuurin o wone annore li badrin wonode lewru tami tumi fof nen ɗon kono noon bil kasri afsah timi kañum ɓuri yodde kañum ɓuri wonde hunde wonde fasinti wal kasru afsah wol mim musaddadatun wa khaffafahu al muallif lil wazni lono leeɗi joni noon Abdou kanko mawɗo won Abraha o neli gorko ne wiye Hunaɗa o wi ɗum ya nder wuuro sa yeehi namɗami hol goɗɗo seeɗa village o sa yiima wi min de har addanimi garimi ko helde suudu ndu ɗum tan addimi seɗe jiiɗa habde am biskey ɗum seɗe jiiɗi habde am eɓe ngala sens o yehi nder kanko Hunaɗa o yi Abdou Moutalib nden o yiima o haalaniba haala ka Abdou Moutalib wiima oɗo min mbawa habde mum suudu ndu noon waɗa ɓeyde suudu ndu jogui joomum minen koyamen tan goƴi amen kono min ko ƴettude kakam mo nawi toon saabu gueloɗi am jeehi toon ɗum waɗi noon ɗon ɗo ummi toon omo ara ha o yetti e lamɗo o teddinima anayi de o lapitowo o mbaɗa o tarjama o wi haalan mawɗo o mbiyamba ko jaggi ko gueloɗi am nen hen jiɗmi ko tottam gueloɗi am o wiima ne jiimomo mo arande no way timmude e yodde ni e hayɓe makko o so tawi o namdoto ko yom tottumo gueloɗi makko
kanko de martaba makko ussime yesama o fonno ko haalde ko addimi ko nduɗo suudu ndu ngannduɗa koreji makko fof ne teddiri ɗum woni teddugal nokku maɓɓe ɓe towri helde ɗum kanko mo namdimi geloɗi haɗi mi namnadimi geloɗi a faami ɗum woni o wi wa qala o wi min baadi ɓaawo ma awlahu o hettinima makruma tan teddugal o wi mba haɗɗatta nafsaka a fukki hoore ma ya mawla an kalifo anil hurumi ga hurumo o lawla saalta ko haɗi namnoɗa hima nden ko baytin suudu biyi koye suudu ndu saru fata woni ko teddiri aba'u ko waabiraɓe ma alghurru lolluɓe alghurru ko mashhuruna alghurru aba'u ko alghurru bayna al urdi wal ajami arabe ɓe ajameɓe kañumen fof ne teddiri suudu ndu poɗɗa ko namnade yo macce suudu moɗon wa qala abdoulmoutalib wimo lil beyti rabbun suudu ndu ne jogui joomum sawfa yahfasu yamo reno suudu makko Allah jeeyi suudu kaaba min wonɗo ɓeɗe garɗo suudu kaaba mana ɗum hay hunde kono noon azima qawmika e hema an mawɗo yimɓe ma la abghi siwa naami mi sohlani so wona gueɗoɗa tinno ballami mi keftirimi gueɗoɗam accami yaha lawla eyi joni noon hunaɗa mbo nelno o hunaɗa mbo nelno o harra o fukkima magasiyan o bone pekkorɗo wa haara o huuni huwara kuunari thawri ngaari hina rana sango ndoji lil wajhi wonande yeesa abdoumoutalib fi ragami e koyera fi idlalin anani dey walla yiɗa añi walla yiɗa añi welimo mettimo nden o soynimo ndeɗo annore o bukki o yana leydi o fekkori o woni hunti no ngaari hunirti ni anani de ni woni halaka a faami de wa sajidun sujji fiiluhu ñeewu makko almuɓe yeddu ranewa hina ra'a sanga de yi nura annore annabiya annabi wa qablan ko adi kana ñeewu ba laatinom lam yanami meeɗa sujjande hay goto lam yanami meeɗa sujjande hay goto lam yanami ko lam yasjud kono noon lam yanami o yiɗi wiidema lam yatawada o meeɗa yankinanade hay goto hay abraha ñiwbano way timmudni respectani abraha e hoore mum ñiɓe ɗi fof ne sujju kono kanko sujjuda fami joni noon ceerno wi o qablan ko adi kana laatima ñiwba lam yanami meeɗa yankinanade hay goto yankinade sujude hen jeeya ɗon woni akhir ɗon woni awwal yankinanadi sa sujji firti ko hankkadi gasi anani de ɗum woni ko lam yanami manade dino o meeɗa sujjande anani de kono ceerno o noon ko ɗon min jaguiranno ɗum kono waɗi ɗo ko lam yatawada min nama fulanum ida tawada ayi dey nama fulanu ida tawada anani ɗum ɗo qala o wi assalamu kisal ala nuuri yowone annore almuniri nurɗude bada ene feeñi ya abdoumoutalib e hema an abdoumoutalib fi dahrike keesima alkarami tedduki wa aaba o rutti kanko abdoumoutalib nden o heeɓi gueloɗi makko o hooti makka wajiɓe enen caggal makka goɗɗani noon o yeehi o rendin koreji makko fof wa aaba o rutti yadu omo nodda ilaha dewteɗo albayti suudu ndu mubtahilan omo woni lorlikiniɗo an yamna albayta nde haɗata allah suudu ndu no an aada e higa anɓe makko ala usumi bakkadin aɗa ɗo hepti gueloɗi makko o wi suudu ndu ne jogui joomum o mbawnade gueloɗi makko tan o yaha kono ala o yaha o yetti o wi yimɓe wuuro ngo dogue jalte wuuro ngo militaire signate nokku bonnata nokku o laamu moƴƴani dogue ko toon koyde goto fof yo naata e nder kaaƴe kanko noon o fayi suudu kaaba omo wonde won groupe o yetti o jaggue hotonde nde o woni noddude allah o wi allah ren suudu ma anani dey omo ñaago allah yo allah ren suudu ndu ɗum woni an yamna albayta an aadaihi allusumi nden o ummima ɗon raga o ngabbi sabiran hayre no wonno nden ɓe gasni ɗon eɓe jeehi dow hayre nde o ngabbi ɓeriɗan seeɗa nden o darima toon seeɗa somma qala refti o wi ala nam nonne kay ubu duttuɗe lana ene wodani men a zufre malal haqqan e gonga jaari min alhakami ummade allah omo joguino sirru so ñaguima allah wonno kanko annora nabi sallah sallam kanko jogui ɗum waɗa ko manani waɗa kono lampi wone tinde ni jelbat waɗa hono darɗe lewru ni sifande ne wayata ni wona koye jelbuti eyi waɗa rayonnement waɗa acci a waɗa tintiɗi nden o yii marque o wi wajiɓe gasi duwaw men jabama o hankkadi gasi en pooli ɗum hankkadi
gote نعم don o yu sabu famma sadarat yiilaki hilalan darorɗe hilal lewru sen daro ciifol ngol waɗata ngol ngol feeñata e makko نعم kanko jogi keeci kanko jogi mana annore annabi sallllahu alayhi wa sallam نعم anani anani de hilalan darorɗe ɗowmo yimɓe hurratuna al hurra ko albayad won nuur ndaneri men walla annore men annore nde kala nde yiili illa lana al fawz a faami kala nde jiiɗa ɗum e tinam nde o wi firti ko wonde hankkadi e daɗi illa so wona lana ene wodani en al fawzu daɗal ya waylan ngala bone lilmu jarimi wonande bakka dinɓe wona heferɓe ɓe firti ko duwaw jabama tan anani de anani ɗon leerde wa joni noon o wi mahmuduhu mahmudu makko mahmudu woni ngeloba manan ñiwba abu wiyete ko mahmudu mahmudu makko oɗo fa abul abbas ndeɗo inde kunyatuhu won sowore ñiwba fo fil mughammasi ndeno ɓe jettima nokku ni wiye mughammas woɗɗani makka yaba absali alqasda fandare il harami nokku kormantel ndene ɓallima wajiɓe jagganoɓe lawol daha hen goto wiyete ko nafil o ari o ƴette ñiwba o jaggeno fo ɗum o wi ñiwba garɗa koye nokku mo ganduɗa ceniɗo nokku mbo Allah teddini keɓe miijoto ko wadde woto wonde mabɓe waɗa feere koota o gasiɗo tan o waɗi feere o ɓocciti o abbi makka naɓe on ɓe dow kaaƴe ɗe anani de yo woni yabal kasda ɗo ndeno wi noon tan ñiwba jusi eɓe goni fiidam aba dari soɓe kuccinini ɓe gumminoto tan ñiwi wiyen dog eɓe jagga ɗum soɓe ɓe kuccinan makka o juso soɓe kuccinima funnangue o dogo soɓe kuccinima hirnangue noon banggue ɗiɗi pop kono makka kam ala hen ay oɗo garmi gara alayhim koye dow mabɓe arsala woni ko neli arrahmanu Allah hina ataw sala nde ɓe gari tayran diwi ababile centi hakkude asmani e leydi ɗolwi kurum diwri ɓe mbiya ɗum ko samba ala daɗe noon yimɓe fulare mbiyan hatta tif anani de eɓe gone arde tarmihim eɓe berloɓe minal irami e kaaƴ gotel hen pop en tame durgol muɗumen kaaƴon keddiɗon waɗa e hoggo makko fodde ñewre anani de eɓe jiime konungu eɓe beddi kala mbeɓe piɗi eɓe gañi ɗum woni mbarɗo anani de yimɓeɓe cerdiri yimɓeɓe mbemi goto fof waɗa hoore mum yo rutto ɗo umminoto eɓe gona yiilade nafil oye deynoɗo ñiwba belma on hulluɓe lawol on ne ko dogɗo yeehi lawol muɗum hankkadi ɓe mbimi eɓe kangama yimɓeɓe ɓen jana ɓeɗo maayi lawol noon e noon kanko abraha ñawkiɗo heptiɓe lawol ngol yimɓeɓe ndondima jaade makko ɗum pandima yaman ɓandu ndu wayi kono jusam wone makko ni manani gulli peɗeli makko ɗi hen fof ñawata ha ñonkito ɗakkito saame leydi mburdi rew hen ɗiɗam rew hen noon e noon hawo yetti yaman ɓernde nde seeki o yano maayi ɗo gouvernement makko haaɗi eyyi ɗo gouvernement makko haaɗi kanko manane joni abraha ɗum waɗi noon o wi manane joni rew hen wo mahzanu nuri enen paami e kaɗo haala wondi kono ko oɗo abraha ko joom haqqille te ko ƴoƴƴo te ko muñƴo o heppani anani de yo o wi ya andu noon diineji jawtuɗi ɗi wone mabɓe kiranna arabeɓe saabu Allah rokkudeɓe suudu ndu diineji goɗɗi ɗi suudu ndu sa nani Israa'iyankoɓe abrahani mahan ɗum ɗo ko kiram wonde mil mo firliti yimɓeɓe garga e kanis o basiyata makka ɗum woni fandare wo mahzanu nuuri cokirɗi annore walla mbiya magasin kanko Abdoulmoutalib wiyete mahzanu nur ko kanko jogui annore annabi sallah sallam lamma aba nden ruttima abrahatun oɗo wa hayyaba llahu soyni Allah zannan jikki agaba ɓurɗo bonde rajami jikkeji jikki mbo joguino mbiɗomo hele suude Allah soyniɓe hen ra'a manama o yi koyɗol aziman mangol ɗa iman o wummi o dari fasi an o woni ɗenɗuɗo
omo ɗengi نعم o qiila o wiyana in sadakat si gonɗi نعم ru'ya ko koyɗol ma نعم fabtasimi ya moos نعم la yukhrijanna ma yaltin نعم ilahi dewteɗam minke e maɗa نعم man ba ganduɗa tabi'at ene rewa نعم lahu wonande bal khalaiqu tagore min jinnin wa min nasami نعم yimɓe e jinneji نعم yani on yeehi o ɗani kanko Abdoulmoutalib نعم o hoyi o yi lekki lekki kine fuɗe leydi cata ɗe en jetti dow asman نعم lekki kine wiifini en cata jettima banggue funnague نعم ɗi jettima banggue hirnague نعم o yi yimɓe woni hen ne jaggi hen ne beela نعم woni yimɓe nen toon woni anni noko tajji ɗum نعم won sagata gonɗo ɗon sagata o kañum ne riwata ko taƴoɓe ɓe نعم woto hay goto taƴ ɗum نعم sagata o ko moƴƴo mbaddi payidinɗo e neɗɗo kadi payidinɗo نعم on ne woni habde mabɓe نعم e o wi hay lokkiɗe guili mabɓe on waɗi kanko sagata o anani de eyyi o wi min Abdoulmoutalib mbi mbeɗa itti hen catal mi taƴƴi hen minimo nawa o wi mi woto memde o wi joni noon mata min mala hen o wi ala jeeyi ɗum ko weeloɓe ɓe jagguɓe hen ɓen jeeyi ɗum anani de o wi ndiyam mi fini mbeɗa huuli jeeyimi to waganki kalanmi ɗum mbimo nden mi haalni on tan yeeso mum wakli omo andi koyɗol ngol on wimba la yukhrijanna la yakhrujanna min sulbika rajulun yamliku lmashriqa walmaghrib wa tadinu lahu nnasu anani ma Allah yaltine keecima gorko mo ganduɗa funnague e hirnague koye tamande makko wonata te yimɓe fof caggal makko jeyata Abdoulmoutalib wi o wi Abi Talib ngol ɗo koyɗol ndo hoyɗa ɗum de nelaɗo feccinan jibinede Abi Talib on o haldanno o wi Abi Talib ene wawi goɗɗo ko haali ko ɗo cukalel biyetegue ngel ene wawi taw ko an o wino Abi Talib Abi Talib kañum yewti nde ɗo yewtere taw nelaɗo jibinama ha nelama wona yewtude koyɗol ngol bammakko haalanno ha ɓeydo leer anani de o wi Allah kan takun hada al mawlud fa kana Abu Talib yuhaddithu bi hada al hadith wan nabiy sallallahu alayhi wa sallam qad bu'itha nelama anani de o yaqulu kanat sajara wallahu alam Abul Qasim al Amin o ndeki non lekki kaltinde ko fof ko abul o wi nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Abul Qasim al Amin kanko Abi Talib de haala Abi Talib wi ndekino min paami babam sikkanno ko min ko wona min dakati ko oɗo yimɓe no mbima joni noon ko hadma jabdemo ɗon on ala tumin bi ɓeɗa yiɗeɗo maali gila ɗo woni cukalel ha jettiɗo jetten ɗo an hadma jabdemo o yaqulu wiya subbatu wal ar eyi aksa aw yamna'uni o yiɗi wiidemo ko gacce omo hersa nadde hen tawa wuuri ko ha o foti no fotini o natani hen omo dañi o ani ko wiyeede mawɗo o de saliti yeehi han o malaka ha ɓeydo leer to goɗɗum mala o anani dey ni ɗum ɗo won koyɗol makko ngo joni noon wonko haali goɗɗum o wi waqad tazawwaja o resi kanko anandi issu o sa yimo mo hulɓini qaalu eɓe mbi baadu caggal joom fiilanɓe o resi debbo biyeteɗo Fatima tasammalat on mofti bi Abil Hadi bamum nelaɗo ilan naami fewde nema o ɗum ɓe haqqille jaɓtaɗo o wi lakinne ko woni tan dalika kaɗo haala fil mashhuri e ko lolli ko mumtani un taswiruhu haqqille jaɓtaɗo e wona mbiɗan ko baɗo nuuni ɓawa balɗe capanɗe joyi sa ɓuuri fi nelaɗo jibina te o bona haala ɗo caggal koyɗol ngol no haaldi ni ɗo anani de o wi ko wonde mana caggal ɗum o resi biyeteɗo Fatima o dañi ɓiɗɗo biyeteɗo Abil Hadi won Abdallahi te Abdallahi hadma ko dañdi ɗum Abdullahi ko cat e ɓesgu makko Abdullahi kañum ɓuuri famdude kañum won cat nani de anani de ni o haaldi ɗum anani de o wi noon ɗum kaɗo haala aka leerani ene wawi noon taw ceerno o woni fandare muɗum saba koyɗol ngol nani de e hafru biɗu zamzam min janggoy ɗum yeeso ɗum ɗo ko badal fiili wa hafru zamzam kana badal fiili innama yati ala annahu qabla mawlidi nabi bi 40 aw 70 sana ɗum capanɗe jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi walla capannayyi o wi amma alal masuri annaha kanat amuhu e amul mawlidi fala yatasawwaru aslan ɗum amtako illa an yakuna muraduhu mujarradul ikhbar taw ceerno haaldi ni ɗum woni tan koye qissade
firtani ko rewndiri نعم bi qissatin bada ukhra anani de نعم نعم comme أو معنى وي والمعنى بعد ما ذكرنا أن الله فرج عن عبد المطلب أن دي نقول بينما هو نايم والتزامه ترتيب على السنين ترتيب على السنين إنما هو من حيث نزعة المصطفى كما في الديباج ناني دي أي ما ويدي ويدم دال تدوم دو حالته كو نو ريغنيل دوم ني e o dum wadi kanko ceerno e hoore makko o jabandi o wi lakinka wontan non ذلك no haldini o wi ka tazawwaja ba'du fatimatan fil mashhuri e ko lolli ko mum tani on koko hattoto taswiruhu gabnugol raji an o yaruttu ma jaa ko ari finudumi e jubbudi wa abdu kabata o do hecci abdullahi jaat ari minhu jaat minhu jaat addi fadimata minhu ya abdu muttalib bidad abdu manafin abd kabata abd maf'ul muqaddam jaat minhu jaat addi fatima minhu abdu muttalib abd kabata anani de abd kabata ya abdu manafin abdu manafun abi talib anani de zubair wa abdullahi khairihim abdullahi won chado belo jidi yume bab abdou kabat abdou manaf e zubayr e abdallah nayo fatima jibini mani de abdullah non khairihim bay kam jibina nabi sallallahu alaihi wasallam umaymatun bayda barratun bayda atikatun arwa beedo kedi njoyo rewbe anani de ashqa'u kebi seki dibi abdullahi beedo jidi yumme bab on bo halani do on kam be jidi bab on safiya on arani do nani de safiya min jangol bangol to bangal to damal den ton kangal halante men ama muji e amma tuji on sabi asar damal sappe jeedi yangal nani de waddi non sukabe rewbe beedo ngeyo umayma e barra e bayda e atika e arwa beedo ko mi abdullah jidi me bab abdou kabar abdou manaf e zubayr beedo nani de abdou manaf e zubayr e abdullah wala abdullahi bur famdude worbe nay worbe nay rewbe joyo kambe jidi me bab mo halal men ton goto fofol jibindi dum men won wobbe nan ton abou lahab ne gere godde ba non amamuhu mo halal men dum timmi sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina muhammad wa ali